Derɗiraɓe, hande bo Adamu Haruna wari ha wolwana on dede ko larani Canal d'Or 2021 hawtade be moyjo, hawtade be Aisha Fadila lattiɗo nominé meɗen ha Canal d'Or. Derɗiraɓe, arande man ɗoni min ɗon ketta on yugo tiiɗal ngal en tiiɗi. Aran en gino hunde man ɗo ɗum wallino batta ɗum ɗaayi, en gaɗi videoji, en gaɗiti, en tindini himɓe, en kolliɓe procédure ɓe tokkata ɓe yaɓe vote Aisha Fadila. Mais ɓawo to en daari changement, alhamdulillah, derɗiraɓe ɗuɗɓe jeyi vote Aisha Fadila. Jotta mi wolwanta on man to darta ɗo écran moɗon ɗon, Aisha Fadila oɗo mari deidei ko watta plus de 13 000 vote, deidei ko himɓe ko voti mo, ko ɓurata ujune 13. mais noy derɗiraɓe, ha jotta ɗum heƴayi. En anndi to pembol wari tinde wakkati mai ɗo ngol ɓuri nawugo e saɗugo, donc ɗum wari ragare, e nden bo ha jotta wodi ko lutti. Himɓe tato ɗo ɓeɗo ngaadi ni, ɓeɗo takkidiri ni, lattiɗo arandejo be Aisha Fadila lattiɗo deuxiéme, be goɗɗo lattiɗo troisiéme, ɓeɗo ɓaɗidiri. Arandejo oɗo mari 14 000 vote, ko bo plus de 14 000, e Aisha Fadila bo ɗo mari 13 000, ma bo plus de 13 000. To en tasitake boɗɗum derɗiraɓe, en tawai 1000 vote woni hakkunde maɓɓe. En wiyan ɗum ɓaditi kam, ngam ko salino ɗo oɗo man dadditinoɓe Aisha Fadila be plus de 4 000 na 5 000 vote banni, mais en daari ha warti ɓurayi 1000 vote. ɗum tiiɗal ngal en tiiɗi enel mai ɗo, en suteni Aisha Fadila man ɗo, en suftimo. mais jotta conseil je mi wawata hokkugo en ɗo, to en mbi en lore en vote, goto feere wiyan mi voti, nono mi lortoto mi vota. Conseil je mi hokkata en derɗiraɓe, goto nder meɗen fu mo anduno voti fu, maran ko sobiraɓe, ko camarade en classe muɗum ha école, ko yimɓeji ɓe hudata babal kugal mako, habdu tindinɓe holluɓe no ɓe votirta Aisha Fadila. Ma bo a jaɓa téléphone maɓɓe a nasta ha Facebook, a winda Canal d'Or, ɓe waddante, a nasta a yaha sufta Aisha Fadila. mi tan min paami derɗiraɓe. Dow lien je min gerɓani en ɗo ni, banta on ngiyata nda lien mai kanjum deidei woni ɗo. Goto dow nder moɗon fu to clique dow lien mai ɗum ɗo wadda ha page ɗo. To ɗum waddima page ɗo, a clique dow photo ngol, a clique fu dow nder maji. To a clique ni a dirto les banni, a dirto a waran a yi'a ha photo ji Aisha Fadila, nda photo Aisha Fadila, e oɗo mari ko watta 13 577 vote. A wara mema dow j'aime, ha ɓe windi j'aime ɗo. To mi memi banni ɗum warti en bleu, ayi ɗum warti, ɗum ɓesdake déjà ko watta 13 578, nane ɗum 77. ɗo mi voti Aisha Fadila derɗam. An fu tokku waɗu banni to a votayino. To a votino bo jaɓu téléphone derdi ko maɗa, ko kawuma, ko ya pendo ma, ko goggo ma, ko bappa ma, ko mama ma, ɓe ɓe andano nasirta Facebook vota, jaɓu téléphone maɓɓe, nasdu a yaha vota Aisha Fadila, ngam en keɓa hosana en deidei Canal d'Or, ngam ɗum wari ragare. ko lutti man ni ɓura ñalɗe 5 lutti, nous sommes le 23 hande, e ɗum tan mi darago le 28 yahugo le 30. en gi ko lutti man ɓura pat ñalɗe 5 yahugo 6. en kabde nder ñalɗe 6 ɗo derɗiraɓe, en kolla Aisha Fadila en ɗo sutenimo, en fanen maako. 1000 vote woni hakkunde maɓɓe. 1000 vote ɗo goto nder meɗen enen votuɓe fu, to wi jaɓan téléphone goɗɗo goto vota, o ma jaɓa banni, o heɓan plus de 1000 man ma. useni en gaɗe banni. ɗum derdi ko moɗon Adamu Haruna mo jaygol Pulaku TV e haala marketing, toroto on dow ko larani sugorla man ɗo. en gaɗe, en kabdi, mais ɗum wari ragare ɗo, en kabdi, en timmitine, lutti petel pamarel tan lutti. 1000 vote woni hakkunde maɓɓe, en kabde useni, en cikitine 1000 vote may ɗo heɓa Aisha Fadila o hosana en deidei Canal d'Or. ɗum derdi ko meɗen, banni ko meɗen pullo borrojo, to en gaɗi banni ma o hoosi derɗiraɓe, donc o waɗi record wa deidei jottuga haaji nga duniyaru fu sey to nani haala man ɗo. ɗum pullo borrojo on remporti hunde man ɗo. Kasina en pat meɗen miɗo andi, ngam may ɗo en tiiɗe, en gaɗeka. Allah wallu en, wallu Aisha Fadila. On jarama. Wassalamu alaikum.